e inɗe paarnoɗe. Hade am adde haa jooni inɗe paarnoɗe. E inɗe paarnoɗe, walla mi ara ɗon hoɗo mi yejjitde. Walla inɗe malnorɗe ɗe taw. Inɗe malnorɗe, hade am yaltude inɗe malnorɗe, mi rokki inɗe defte ɗe, jeyaa ko inɗe malnorɗe. Kono eɗen njogii kadi inɗe malnorɗe taw ko gaadanteeje. Maanaam taw ko inɗe aadi, maanaam jeyaa ko e pinal ngal. Nganndirta jeyaa ko e pinal ngal, wowlaa ko e nder ɗemngal Pulaar. Ko wayno? Yeru jooni, sa wi malal, sa wi malaaɗo, sa wi dañɗo, sa wi jiɗaaɗo, ay, ngonɗaa ko e malnoraade. Sa wi guuroowo, guuroowo woni Aïcha, woni Umar. Guuroowo. Ɗee ɗoo inɗe jooni, ngonɗaa ko e duworaade ɗe, ngonɗaa ko e malnoraade ɗe. Ɗum woni ɗe mbiyaa inɗe malnorɗe. Maanaa defte noon, inɗe defte jeeyetee ko e majje, kono ko inɗe paggitaaɗe. Ko nii Fulɓe mbiyatnoo. Inɗe noon paarnorɗe ko inɗe ɗe ngannduɗaa iɗen ngartira ma woni to mawninde neɗɗo o, faayodinde, rokkude ɗum faayiida, walla maanaa faarnoraade neɗɗo o. Ene wona noon inɗe leppi. Mi haala innde wootere, mbeɗa anndi ka a ɓuri anndude, so a wii neɗɗo yeene. Yeene. Yeene, eɗen nganndi ko firte Pulaar. Yeene, eɗen nganndi ko firte Pulaar. Yeene woni ko tiggere. E? Yeene o, mbeɗa anndi, so mi wiima yeene, mbeɗa anndi a ɓuri mi anndude. Ɗum mbiruɗaa noon. Ko ɗum waɗi rokkude innde yeene. Inɗe meɗen noon, inɗe meɗen gaadanteeje, inɗe leppi. So a ƴeewi ko wayno jooni mbiya neɗɗo almaami, mbiya neɗɗo ko innde ni faggitaande. Arɗo. Mbiya neɗɗo arɗo, mbiya neɗɗo jagaraf, mbiya neɗɗo kamalenku, mbiya neɗɗo palimpa, mbiya neɗɗo joom, mbiya neɗɗo kamalenku, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Farba, mbiya neɗɗo jaltaaɓe. E ɗee ɗoo inɗe, denndaangal inɗe meɗen leppi, eɗen nganndi eɗe innire. Kono inɗe diine ɗe kadi, nde diine o ari, ko wayno ceerno en, no foti neɗɗo wiyetee ceerno taw wonaa ceerno, maanaa wonti innde, neɗɗo wiyee alpha. Alpha, eɗen nganndi ko martaba. Mbiya neɗɗo tafsiru, mbiya neɗɗo ganndo, ganndo, neɗɗo wiyee ganndo. E ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ɗum ɗo fof ko innde, ɗum woni innde paarnorɗe. Innde panorɗe noon, panorɗe. Fanaade, panorɗe, gollal fanaade, so a yiɗi mbiya ɗum faddinde. Kala nde neɗɗo rokkaa nde ɗon innde, ma woni jinnaaɗo makko leeli dañde mo, walla jinnaaɗo makko ko dañi fof ina rutto, maanaa ina maaya, walla jinnaaɗo o ko dañi fof ina ñawsa, ronka daraade, yaha wuura ko wona haa wona nokku yaha. So joomum jibinaama, rokke innde heesaani wona innde weñiinde. Kono ko innde kam feññunoore, sifa walla saha nde o jibinaande. Yeru jooni, min ene jeyaa ko waɗi mi huuñƴude ɗee ɗoo inɗe, mbeɗa jogii ɗeen inɗe. Min mbeɗa wiyee Daɗi, mbeɗa wiyee Moɗi Sonndo. Waɗi noon ko neɗɗo mo hannde guurɗo mo ndewmi o, hakkunde amen ne waɗi ma won yimɓe nayo. Nde ko jibinaa fof maaya. Ngarmi nde, mbiyaami Moɗi Sonndo, mbiyaami Daɗi, Daɗi Label. Mi daɗi noon, mi anndaa taw ko ɗum daɗi. Pannorɗe, mbele, faddinde. Faddinde, eyi. So tawi wonde won caɗeele ɗe ngondunoo, walla won ko rewnoo e muɗum, mbele on ɗon kam ne annda oɗo hankadi ni yo woppu ɗum, yo ɗum. Gañaaɗo, hay maayde yiɗa. Alaa jiɗɗo. Alaa jiɗɗo. Hay gooto yiɗa ɗum, hay maayde yiɗa ɗum, mbele ina hisa. Jinnde. Eyi, ɗum fof noon ko mbele, no mbiruɗaa ni, jinnaaɗo ko catnoraaɗo, walla ko dañi fof ne rutto. O inniree noon, mbele hankadi ni ko omo daña huunde hisa, walla mo dañi o, mbele ina hisa. Heewi innde ɗum ko taaniraaɓe walla ko Ne wona taaniraaɓe, jinnaaɓe wondaaɓe, nde wonnoo ko kañum en kette manngu. Aɗa anndi nden ni enen neɗɗo ene famɗi, ene famɗi. So mi yiɗaa wiyde hay gooto, enen Fuutankooɓe, enen Fulɓe, ene famɗi jogiiɗo innde wootere.